kañum e wujjoɓe daabaji min nangiɓe ɗum yimɓe junduji khilafa nangiɓe gaɗiɓe no Allah wi ɓe gaɗe no Allah wi waɗe Allah wi gujjo jungo muɗum taƴe lamtoɗo wassari gatu faqɗaw aydiyahuma e gujjo so debbo so gorko taƴe juuɗe maɓɓe min taƴi juuɗe maɓɓe ɗum woni sariya Allah ɗum wona luwa fay goto ɗum woni le deftere Allah hani lamtoɗo wi gujjo waɗe a pamon son tuubi du Allah yafoto gujjo wiya ko kefere koye kaw bonɗo golle yimɓe fu ne andi bonandam hani woni ko Allah wi waɗeto ko gujjo waɗa goɗɗum fu Allah wi'ay so gujjo waɗama Allah wi'ay paloto laawi kana waɗe ka wona gujjo ka waɗatake soni gujjo uddama kaso duuɓi ɗum Allah wi'ay ay ni woni ko Allah wi on Allah wi ni min gadi tinno ɗon tuubon jokkon laawol Allah fa Allah yaafon andi toon jukkugo Allah kan ɓurini bonde ay gujjuɗo e gujjaɗo yimɓe fu mayan Allah jukkoto luttuɗo ɗum laakara jango o yaafo tuubuɗo to aywa subhanakallahu hamdika kañum e wujjoɓe daabaji min nangiɓe ɗum yimɓe junduji khilafa nangiɓe gaɗiɓe no Allah wi ɓe gaɗe no Allah wi waɗe Allah wi gujjo jungo muɗum taƴe lamtoɗo wassari gatu faqɗaw aydiyahuma e gujjo so debbo so gorko taƴe juuɗe maɓɓe min taƴi juuɗe maɓɓe ɗum woni sariya Allah ɗum wona luwa fay goto ɗum woni le deftere Allah hani lamtoɗo wi gujjo waɗe a pamon son tuubi du Allah yafoto gujjo wiya ko kefere koye kaw bonɗo golle yimɓe fu ne andi bonandam hani woni ko Allah wi waɗeto ko gujjo waɗa goɗɗum fu Allah wi'ay so gujjo waɗama Allah wi'ay paloto laawi kana waɗe ka wona gujjo ka waɗatake soni gujjo uddama kaso duuɓi ɗum Allah wi'ay ay ni woni ko Allah wi on Allah wi ni min gadi tinno ɗon tuubon jokkon laawol Allah fa Allah yaafon andi toon jukkugo Allah kan ɓurini bonde ay gujjuɗo e gujjaɗo yimɓe fu mayan Allah jukkoto luttuɗo ɗum laakara jango o yaafo tuubuɗo to aywa subhanakallahu hamdika